bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe dental Dina TV ko salminde e juurade e yafnade e wiide alhamdulillah. Kadi hande kadi en keeɓi kawɗo kesso garɗo kadi ko ɗemgal pular nanata nde wonno mi wino en galle o kala garɗo ɗemgal ngal wawi ngal ko ngal ɗon haalirta o noon wadde Allah walli en omo nana pular wadde koye pular o haalata haala ka woni lowdi men hande noon ko namdademo inde makko e yettode makko e jibinande makko e jinna e makko eɗo rewi eɗo jangi e kadi maccal ngal woni e dow mum joni ngal e mbadi muɗum e ko Allah rewni fo rewa hen ɗum woni lowdi galle hande koɗo galle hande togoni kaɓorɗo noon ko musidɗo meɗen guiɗo men saabi Allah mbiyeteɗo Abdoul Aziz o wiyete Xumma e ceerno Tokara en calmini en juuri bisimilla ma wawi fuɗɗade haala calmina bandiraɓe on sa puɗɗan golle inchallah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Kawe haye min calmitima min juurima min ñaguima duwaw min neldi duwaw min ñaago Allah nde Allah junnante en ɗum ɗo ha juuta judden hen nde wonno ɗum ɗo ko ɓamtare wonande fulɓe alhamdulillahi rabbil alamina noon ko salmindema e salminde galle o fof ko alda e limtude ko salminde kadi jinnaɓe meɗen fof ko alda e paltoro noon bisimillah inchallah. Joni min namdatma ko inde maɗa e inde jinnaɓe ɓe eɗe jibinoɗa. eyyi oɗo de omo wiya Yahya Sall o jeeya koto cuuɗi meɗen Madina Gounass ko ɗon noon jibinoɗen ko ɗon mawnuɗen jinnaɗo gorko o noon en wiye Alaji Ahmadou Sall kayumne ko ɗon ɗo Madina Gounass o jibina ko ɗon mawni fof muɗum ko ɗon jinnaɗo debbo o noon wiye Mam Hawli Sow onne kañum jibinaka ɗon ni ko Kanel jibina kono noon nde wonno ne kañumne nde arata ɗon ne kadi ariɗo law kañumne ɗo Madina Gounass ɗo yettude Allah noon alhamdulillah. E jinnaɗo gorko o gurdam makko ko holko ɓurno wurde e gurdam makko? Alhamdulillah ɗum ɗon kam emin cofto e haalde e ɗum nde wonno ko feccere nde Allah feccere min kadi emin jettira ɗum Allah nde wonno ko jingol tigi Allah suɓanadema wona e jinnaɓe so tawi a heeɓi ɗum tan kala to jooɗiɗa aɗa foti yettude Allah ay nde wonno kanko Alaji Ahmad yettode wodani Allah ko adi fof so tawi a yimo jiyata e makko ko almudagal eyyi sa yimo jiyata e makko ko almudagal e neɗɗankagal eyyi kanko noon wonno meccal makko ko e kurusaji ɗum woni ko o dillanno
alhamdulillah e ngal ɗo meccal noon nde wonno jinnaɗo makko o hono ceerno Oumar Sall ene duwanimo hen kadi e ceerno makko kadi ene duwanimo hen hono ceerno Ahmad Tidiane Ba eyi eɗen calminamo eɗen juuromo eɗen ñagonomo cellal e gurdam juɗɗam kanko e miñi ko ceerno Ibn Oumar ceerno eywa nde wonno eɓe duwanimo e ɗum woni meccal ngal o waɗata ngal alhamdulillahi ala fof noon ko heɓani e maggal eyi o hen o suuri ha no Allah ƴettirimo ni aha ko noon wayi o heɓino janguinde on Qur'ana walla ko eywa amma to banggue Qur'ana hono jinnaɗo amen ceerno Mahmoud Sall on ko miñi ko kamɓe jiidi baba goto on ɗon ko kañum jogui ɗon duɗal ɗo galle ɗo minen kam kala dalnaɗo ɗon e galle he ko ɗon rewi ko e jungo makko mbaɗeteɗa alhamdulillah minen noon kam ko ɗo min gadori ha min jofni allol amen gadanal min ƴettiti allol amen ɗimmal en gimmiɗen ɗon ko toon to Matam to ko 2016 gimmiɗen toon ko nden timbinɗen eywa ni timbinɗen ɗon gartuɗen ha ɗo Madina Gounass aywa ko nden no wonde min mbaɗi dawle alhamdulillah nde wonno jinnaɗo kadi nde wonno ko o gudditiɗo ko jewtowo alhaaliji makko fof minen ɓesgu makko fof emin cuusimo ala e amen kuccito e makko kanko Alaji Ahmad ha yiiɗa namdademo hunde wona e signude walla ene ɗumɗonina eyi nde min gayni min garti ha ɗon ɗo Madina min mbaɗi dawle nde ha dawle ɗe gasi o noddam ha ɗo sal makko ɗo kanko jinnaɗo Alaji Ahmad min joddi ɗon o wi kam joni Yahya hol programme ma mbimi programme am mbimi holko miijiɗa o wi ala joni kay haade a yeehi a arti a waɗi dewgal joni noon komi namdiɗomo so tawi a wonat ɗo kontina jangde maɗa gonaɗo bamma ceerno Mahamoudou ɗo aɗa jangguina kontina ɗon walla mbimi a jangguinde de ene moƴƴi kono noon alhamdulillah neɗɗo kam ka nde wonno goto fof ene ñaagui Allah so tawi ɓesni ene ñaagui Allah nde ɓesgu muɗum lomtoto ɗum eko woni e dow muɗum ko mbimmin de mbiɗa joguino yiyande so tawi ala baasi o wi ha mbiɗa heeɗima nde wonno ko neɗɗo belɗo haaldude mo alhaaliji muɗum ala fof ko satta e gueɗe makko aha eywa ko ni woni kaldu makko mbima min de kam haade janggimi arti alhamdulillah ɗum kam dañi kam o bindi no foti fof kadi andi kadi no ene moƴƴinira juulu muɗum e fof resi joni kam so tawi ala baasi min kam hankadi jinnomi ko yaade mi ƴeewa no gurdumi min ko ɗum jimmi so ala baasi miɗa yinno yaade Dakar ɗo ma ɗo on saaha mi wona ɗon meccal ngal tawmi aɗa waɗa ngal mi ara mi jangga ngal mi wonda e ma ɗon wi kam bisimilla ala baasi on noon min jeehi ha to ceerno mbayni ceerno ɗacciti welti hen kadi waɗi hen duwaw ko ni wayi alhamdulillah joni ɗaɓɓuɗa gaynoɗa nde a waɗi hen saria o walla eyyi min mbaɗi hen saria kono min junnaki e saria nde wonno gila joom en ɗum ɗen tan keeɓe suuraji tan ene jangganno lahdare min jangi kam ha risala yettare Allah en dañi hen no foti foof noon ɗum waɗi noon han kandam ko ɗon tan min kaaɗi ɗum tagui def saria kam min ɓurani hen junnade no fewi kono a yaltani hay seedde elti seeɗa altani hay a yalti seeɗa walla yaltani eyyi banggue yaltunde kam mi ko so wona ummade ɗo Madina Gounass ɗo faade Fouta ko ɗon tan jaltumi nde gummimi Fouta noon ko Dakar garmi eyyi joni gurdama Fouta no wano eyyi alhamdulillah Fouta min jeehi toon ko 2011 min jeehi Fouta eyyi gurdam ɗam kam ko gurdam almuɓe kam ko yettere Allah hol gadduɗal gonɗa eyyi gonnomi koto duɗal ceerno Mansour Sall ko jiɗɗa e on ceerno Mansour ko taniraɓe amen jiidi umma e baba nene makko jibinɗomo o e babam jibinɗomi o min jiidi baba goto ko ni min mbaadi emin jiidi bengueji ɗiɗi foof to bamma ko emin jiidi to yumma ko kadi emin jiidi ceerno Hamid Sall en ko jiɗɗon ceerno Hamid Sall en eyyi ceerno Hamid Sall on ko mawnum babam
ceerno Hamidou Sall ɗo baaba mum ko ceerno Ahmadou Wuro Sidi ceerno Ahmadou Wuro Sidi o e ceerno Oumar Sall o jiidi umma e baaba ceerno Oumar Sall o woni baaba mum Alaji Ahmad Sall en oɗon ceerno Oumar Sall noon ko kañum rewe ceerno Ahmadou Wuro Sidi ko ni wayi ceerno Hamidou Sall e kanko Alaji Ahmadou Sall baabiraɓe maɓɓe jiidi umma e baaba kadi kamɓe goni rewiraɓe machallah ko ni wayi joni gumɗa to artu ton galle men walla no jaɗa ban goɗɗo e diɗo goɗɗe ɓurano e caggal nde gummiɗen ɗo ceerno Mahmoud ɗon kam ko almudagal meɗen fof danaka eɗen mbawi wiide ko ɗon mbaɗɗen ɗum fofof ko ɗon kala no wawi wayede ko yiya hen e ko feewi no wawi wade fofof koto makko ɗo so tawi ko needi ko kanko nehi nde wonno jogade neɗɗo o gilanode bayda ha mawna ɗum ko muñal tigi eɗen gandi weeɓani eyi wamma to noon heddi noon kam ko wiite wune ko oto yeɗa wune o woni ko toon timminɗen ɗalluwal meɗen kono kam to banggue needi kam e kala nomin mbawi wade ko on waɗe e min ɗum almudagal gongal amen hande ngal ɗum noon min jettamo kanko ceerno Mahmoud fofof ko kanko waɗi emin jettiramo ɗum ɗon min jettanamo hen Allah kadi inchallah joni bamma nanama ka haala pellital ngal pellital no ardi e makko ha o dari e nden darde hawti e jomum e nden darde eyi yettere Allah kanko Alaji Ahmadou yo Allah ɓuɓanmo e fuɗɗode haalam mi haalino wonde kanko ko almuragal tan woni haaju makko nde wonno pellital kañum fuɗɗi ko 2004 nde fuɗɗi noon eɗen mbawi wiide mataw so ɓe goodi timmude minicar ko ɗon ɓe kaɗata so ɓe goodi timmude ni eɓe jaaha no Allah waɗata noon tan e 2004 ha 2005 ha 2006 eɓe ɓeydo no ɓe dawirta ni hen ñalawma goto e dawi maɓɓe he ɗo ɓe jippori ni on sahanga taw ceerno ene tawiɓe to ngesa to ene duwodira e maɓɓe namdiɓe noon kamɓe wonɓe ɗo ɓe hol yon e maɓɓe ganduɗo ceerno Alaji Mouhammad Saïd kamɓe fof noon wonɓe ɗon ɓe o wi aha min de kam ceerno Alaji Mouhammad Saïd kañum inni ɓiyam mawɗo afo eyi ceerno Alaji Mouhammad Saïd o wi ko won inni afo makko eyi kadi min ndewa ɗo kadi min calmina kadi afo makko hono Zeynab Ahmad emin calminamo emin juuromo eyi kanko e dendagal miñiko en fofof emin calmin ɗumen emin juuro ɗumen alhamdulillah koni woni wadde ceerno ko ɗo ceerno suɓimo yima ko an woni mawɗo pellital ko ɗo yalti eyi wona to banggue duuɓi wona hay hunde nde wonno ceerno namdi kamɓe wonɓe ɗon ɓe fofof hoole maɓɓe ganduɗo ceerno Alaji Mouhammad Saïd o wi min de ko ceerno Alhaji Mouhammad Saïd kañum inni ɓiyam afo ko ni woni ceerno itti ngal ɗon teddugal waɗa e juuɗe makko wimo an noon ko an woni mawɗo pellital machallah ko ni wayi joni no foti duuɓo woni hen 2006 kam ha 2021 omo woni hen eywa nangani kam ɗum ɗo adadu o kono kam gila nden kam ha o ruttori ni 2022 ko kanko woni hen nde o rutti nde noon ko nden noon woni ceerno itti min mbaɗi ɗo délégation min jeeyi ha ɗo ceerno ɗo sal muɗum ɗo on ñande min joddi e ceerno min duwodira e muɗum nde wonno kanko Alaji Ahmad kanko ardino ɗum wonno mawɗo pellital kono noon ene wonno dewɗo e makko ene wiya Alaji Mansour Ba wonne kadi ko musidɗo makko ko fofof makko wonno kamɓe ballodiranno e alhaali pellital fofof eyi noon nde ceerno namdi ɗum mbi ko oɗo rewno e makko woni ceerno itti ɗum ɗon noon wadde joni Alhaji Mansour Ba kañum watta mawɗo pellital eyi yamirore ceerno fofof ko yamirore ceerno machallah joni holno ɓe guɓortonno e nokkuji ɓe gara Madina
e alhaali pellital ngal kam to bange nde wonno yimɓe fof en ngoni e nokkuuji ceertuɗi wonon ɓe ɗo Dakar ɗo wonɓe ɗo ɗo Kaolack ɗo ko ɗon kadi ndeweten kadi calminen hono kawli calminamo kadi min juuromo kankone kadi o monɗo koye ardiɓe he o jeeya alhamdulillah eɓe jii hen bernde makko e fofof eyyi wonon ɓe ɗo e Kaolack he wonon ɓe Thiès wonon ɓe Gambie kala nokku ene waɗi hen ardiɓe jooɗiɓe toon so tawi yahama pellital artama premier dimanche kawruɗo e lewru jooɗete kala ñande jooɗa hoore fof ene fiya temedere muɗum hoore fof ene fiya temedere muɗum hande ñalawma pellital nanguitoya fofof ha hitande arta so tawi so lewru ndu so yeehi ha ñalawma o nanguitoyama on sahanga yimɓeɓe nodde e batuji so ngari ene mbaɗa batuji ene jooɗo e nder ɗiɗon batuji noon ɗe min jooɗoto ko hen noon yimɓeɓe goto fof ko hen hunoto ɓe mbaɗa sakuji maaro ɓe mbaɗa haalisaji mumen goto fof tan eɗo doole muɗum tolni ene waɗa alhamdulillahi rabbil alamina noon so tawi yahama noon ha artama fodde yontere waɗe toon nder toon fofof ko almuɓe ɓe yahoɓe remoyde ɓe kadi ko kañum en joguiti alhaali muɗumen machallah ewa tampinani ceernaji o hay hunde eyyi fofof ko kañum en gaddorta fofof muɗumen eyyi wadde ko to gadi tan ko mbaɗi jippoto walla ko to gese to jaa toon to gese to jahon dartema ɓe somin gari wonande kam arɓe ɓe so wona taw joomum ene jogui jaatige e nder wuuro he kam joomum yaaha to jaatige muɗum jippo toon wa amma kam ko ɓuuri hen hewde kam koto gese to alhamdulillah nde wonno toon ko nokku o ko nokku jaaƴƴo ceerno ene hokki toon almuɓe ɓe ene mahi toon ko ene abbo e kuuɓeje tati eyyi kadi hay jama ene maha toon machallah toon ɗo to gesa to ene maha hay jama so waktu yoni jomumen ene waɗi bilal natat noddina so waktu o ɗum ɗen ni ene waɗi almami min calmin ɗon kadi hono almami o hono ceerno imam Thioy to leydi meɗen Gambie ko toon o woni eyyi ko ni wayi joni so gari Medina on nawrata siŋaji mon ko ñamɗon ha garton walla ne woodi batton ha alhaali o gasa e jo jaam eyyi so tawi yahama Madina to banggue pellital ngal so nden yonti joomum en so jeehi cooda ration ngaji mumen fofof ɗon ɗo wuuro ɗo ko ɗon coodata fofof kadi noon kadi e waɗa kadi e yimɓe moƴƴuɓe ene gadda balle muɗumen e wuuro he ɗi kadi yeɗɗo hoto jeeyaɗo Allah ara tan kadi soodana dawoɓe ngaari yettere Allah ñande fof jomumen kam kirsat fofof noon kadi koye juuɗe almuɓe he tan kadi ceerno kadi ene heewi teddinirde dawol kadi ngaari ɗum ceerno ne waɗa ɗum machallah yettere Allah no feewi joni hol ñalawma e daweteɗi kañum heewi immede ɗo ko alhamisa so tawi immama alhamisa aljuma o jomum en so jettima kewno ko foftade kono amma duuɓi tati nan ɗo cakkitiɗi aljuma o ko wayno musidɓe meɗen immotoɓe Gambie e immortoɓe en Fouta ko wayno Dunde en e ko nandi hen ummortoɓe men fon so tawi kañumen ko toon kewi jippoya to guesa to so jeehi aljuma o ne kewi dawde so puɗɗima aljuma noon ha alhamisa ene goni e guesa ceerno he nde wonno guesa ba kam kala garɗo ene jogui ko ene liggo e mabba eyyi ko noon wayi hol bal tongaɗe e guesa he eyyi toon kam ko aljuma ha alhamisa ne wayno ko balɗe 6 ni ko ɗum woni ko dawete toon to guesa ceerno to ñande aljuma o noon adana so tawi aljuma o yontino kewno koto yaade koto juma mawɗo ɗo min pitta juma ka kono ko caggal muɗum min ji hono ceerno Ousmane Thiam on wonno almami wuro ngo ñaagui noddi kanko Alaji Ahmad o ñaaguimo wonde aljuma o omo yiiɗi dental ngal watta dawandemo to guesa makkato ni woni noon aljuma o ko kanko almami o ceerno Ousmane Thiam ko kanko jeeyi
amma alhamis o so tawi min ngari min dawi ha alhamisa min ngaraɗa ha to ceerno ɗo caali ɗo min jiida e ceerno min jangtodira e muɗum ko min ɗumninta ko on saaha nga o duwano min so min pari aljuma o min dawa to ngesa ceerno Ousmane Thiam to mo jogi noon ɓiyi ko o kañum jogti alhaali ene wiye Diallo Thiam o kañum jogti alhaali ngesa ba min dawa toon so tawi min pari o wonne waɗana min duwaw on saaha nga ɗon hankkadi tam mi fof duwodira jarlodira jafodira so pini aseɗo dawta ko ñalawma goto watte ɗon ko ñalawma goto tan waɗete ɗo ngesa ceerno Ousmane Thiam ɗo ko ñalawma goto tan watte noon tigui eyyi joni wuro ngol won yiɗi waɗi pelle e nder wuro he pelle e nder wuro he ɗen pelle garoje ɗe kadi ne balla toon walla pelle ɓe mbiya wonde ne woodi pelle baɗeteɗe koye kiisuji ngam wallude hoɓɓe aroɓeɓe yeyi ɗen ɗum ɗoji ko kamɓe mbiyata galle mama ɗum eɓe keewi ko fedde nde gandanɗa hoore maɗa ko ɓesgu Madina Gounass-naɓe kañum en denti kamɓe mbiyata jungo e faandu eyi sukaɓeɓe wuro ngo ko heewi e maɓɓe nani e fedde he aywa ko wayno Daka so tawi yonti ñande caakol nde ene wiyene janngo ko caakol Daka keewi defde ñamanteri cooda ndiyameje muɗumen eko yadata hen so tawi Daka so joomum en gimmo gila wendo ko caggina so tawi Daka o ceerno duwima sakima on sahanga no otoji gardata ni eɓe cari eɓe keewi on kadi ɓe dokka yimɓe ene ñaama en barkinoro hen na kadi sukaɓeɓe kadi ene mbaɗa ɗum kadi surtout kadi ko wayno korka ka joni kala aljuma kadi eɓe mbaɗa ɗum nde wonno wuro ngo kam aljuma kam koto juma to ko toon heewi yarede ndiyam so tawi yaram so asuru ɓenni tan ko ɗon heewi yarede yarama tan gonno ko fof ene kawra toon kadi kamɓe ɓesgu Madina naɓe kadi ko kamɓe jogui on alhaali kadi machallah ndiɗon kumtari e ko nandi hen fof eyi joni noon to banggue wuro ngo aɓe dawa dayi to guese to walla eɓe dawa to banggue wuro to kala aset ene dawe e alarba ɗum noon ko leyɗe ɗe fof leyɗe ɗe fof machallah fof dawat to ngesa ceerno to aset kam e alarba ko ceerno jeeyi hay goto dawata e ngesa muɗum ɗi ñalawmaji ɗiɗi kam ko ceerno jeeyi ɗin ñalawmaji nde wonno kanko ceerno Hadji Mo Saydou o duwoni wuro ngo ko yo ndem nde wonno ala ko ɓuuri labde ndemal ndema ala ko ɓuuri ɗum labde eyi neɗɗo kam jiɗɗo ngo laaɓi ko ndemata kani wayi joni waɗi nokkuji jeeyiɗe e wuro ngo walla wuro ngo jaajeɗi muɗum e nokkuji jeeyiteɗi ɗum toon eyyi ene waɗi yimɓe ɓe taw ko jomum ko misala taw an aɗa jogui ɗon nokku maɗa aɗa yiiɗi yeyde aɗa wawi yeyde kono kam ko wuro ngo kam ɗum adoraki ɗum aɗa wawi ñagade noon dokkeɗa galle sa rokkama noon sa joguima ha woni e dumunna a joguima haaju a yiiɗi yeyde aɗa wawi yeyde ɗum kam en jii ɗum toon min o kaldo e ma o ko ni keɓirmi galle min hooram won musidɗo tan joginoɗo galle jogui hen haaju mo gandanɗa hoore maɗa ɗum ni noddimi waɗimi proposé jaami jiimi nokku o koni woni commi galle o eyyi kono kam wa amma kam ko wona ɗum ko kam so tawi a yiiɗi ɗum ɗo a yahat to ceerno kabra ɗum on saaha wadduma e Ahmadou Bayil on saaha jiida e makko sa rokkama tan noon kam ko yama koɗa hen sa wonani hen kam a mahani a waɗani hen hay hunde so tawi goɗɗo ari tan jangtiɗo fergo so ari ɓe dokkat ɗum galle a perti an a perti ɗum ala to alaga ala gadega ala wuro ngo ne mawni ne foti joni ngo yarata e jaajede eyyi ɗum kam mi nanggani ɗum kono kam en go mawni so Allah nde wonno joni en ɓurani toon jooɗade ɗum kadi gueɗe kewɗe ene majjiri e banggue wuro ngo eyyi ma kam ma ko jiɗɗi walla jiyeten ma tolno jiɗɗi jiyeten ma tolno e toon hoto wuro ngo ɓuuri yajirde
wuro ngo ɓuri yaajirde ko bange hiya no wirno kadi bange fala o bange worgo ton ko ɓuri yaajirde machallah koye birgaji de aha alhamdulillah jono so birgaji sahanga waktu o yoni uddata walla uddatake sahande waktu yoni ewa ɓe ganduɗa waktu aljuma walla ko kala waktu ɗiɗi julteɗi ɗi mais amin nanna wonde so waktu yoni tan birgaji yo gudde ha juule gayne uddete so jamma kadi yonti kadi min kadi guddu birkaji ɗi jaaha juuloya mbaɗa wasifa ha gay uddete aha ɗum no woodi sabu so joomum en guddiri tugande ma 7 heures so yihi ɗon ha hedde ha 13 heures 14 heures moy key ko uddude joomum en garta e galleji muɗumen gottito gona ɗon ha hedde takkosan jaaha kirnoyo kirnoyimo noon ɗon ha hedde fuduro so daari yonde key ko uddude so guddi ko ɗon ko ma geeƴe noddine ha juule joomum en guddita ɓe ganduɗa kadi so tawi noddinama kadi ko nden key uddidde ko ni alhaali o sifori ɓulli machallah ɓuri gon waɗi ko wayno poste en courant en to yeyete essence yeɗe mbaɗa noon eyyi no waɗi alhamdulillah joni kam e ngo fodde station ngaji tati nan toon natirde wuro ɗo won gonɗo ɗon eyyi so a yi ha hedde poste o to wonno adana ɗo ɗon kadi won gonɗo ɗon hedde rond point faade Dakar tan toon kadi hedde mairie keso o to woni to toon kadi won station kadi gonɗo toon ɗum goni tati joni e wuro he o dispensaire walla dispensaire safrode eyyi ne waɗi dispensaire goto e hôpital goto mawɗo eyyi safroɓe ene hen ne hen eyyi ko safrete ene hen aha ne hen ambulance ene hen ambulance ne hen dispensaire no waɗi ambulance muɗum hôpital o kadi mawɗo o kadi ne waɗi ambulance muɗum waɗi kadi ko wayno laamu ngu ko jogiti toon e gueɗe janguirɗe en ko wayno école aji e gueɗe wonɗan toon wamma kam to banggue école kam ɗum kam ala e wuro he duɗe ɓuura kam e hen duɗe ɓurana e do sariyankoje ɗum kam gasara to alhamdulillah fi alamin wonno wuro ngo kam ko ɗum woni ko ngo andira ko ɗum kadi yimɓe ko ɗum ɗon woni ko nehira e duɗe pular kadi duɗe pular e won jeeɓi nan toon e tere Allah ɗum ne kadi ne toon machallah jangguinoɓe kadi enen toon kadi jangguinoɓe taw ko yoɓete kadi lewru walla ko jangguino tan e dokki soɓi Allah ɗon kam miɗe manque humpitade ɗon to banggue jobdi mabɓe kam ene waɗi kam jangguinoɓe kam ne toon ɗum kam wasata wonde hen kam to banggue jobdi kam anni kam ɗum kam ko waji mbiyata ko wasata wonde toon kono hen mbiɗe manque humpitade ɗon e wuro ngo waɗi radio walla radio en télé en e wuro ngo en ngo waɗi radio en ngo waɗi télé alhamdulillah bi alamin yettere Allah non tigui e taliji aha yettere Allah ne waɗi taliji courant e wifi en nangam fof ɗen toon fof ne toon courant ne toon yettere Allah ngo hoɗɗi no moƴƴi machallah joni noon andi ceerajo mo seeɗa no wiyatno o anda so tawi Dakar ma wonto Madina kono Madina ma wonto Dakar eski machallah mo haalanno ɗum machallah ceerajo mo seeɗa joni sukaɓe gondigal maɓɓe no woodi toon gondigal jokkodirloɓe en ɗamɗam eyyi yettere Allah wonno ceerno wiye jokkere en ɗam e jokkere en ɗam joni mo tengtini ɗum de ko konngol ngol heewi haalde hen fof mo fillongol ɗum kadi holko mbaɗa siwanade hen alhamdulillah minen de kam ɗon ɗo Madina ɗo kam hoddiɓe kam wondaɓe wurdaɓe wonɓe ɗon emin jokkodiri machallah kadi ne leeɗe miɗe jogui jortone kadi fof en kadi ko noon mbaadi machallah jahodiral ngal ne jahodira ne ɗum ɗen mbadda fof kala kewnuɗo goɗɗo adotoɗo e tere Allah koye wurgo joni ala aɗa waɗi autoji nawaji yimɓe taskiji en nawaji yimɓe wonno leɗɗe ne goɗɗodiri ala autoji gummoto nawa yimɓe walla bisuji en gueɗe waɗa toon eyyi alhamdulillah nden wonno toon ko taxi yon oto yon moto ɗum wonno toon kono yettere Allah joni noon kam wuro ngo dañi taxi ji nan ɗon ono Cheikh Abdourahmane Diallo ko e ballal makko ko kanko addi ɗum ɗon e wuro he inchallah eyyi jiɗɗa fof so tawi a ƴewat jomum tan ñogoɗa numéro muɗum tan aranma ha galle ma nawma to mbawɗa yaade fof noon e wuro he ko temedere tan joɓata est ce que joni noon to banggue yaaha garta o
en ko rewɓe woɓɓe woni toon e ko botoyi rewɓe ɓolɓe e ko botoyi worɓe ɓolɓe ko fecca walla holno jarata e yaadu he koye wuuro sunna wona e to banggue taxi ji ɗi ɗum kam so tawi a rewɓe debbo kam so tawi a ɗumɗini ɗum gorko wonta e oto he machallah so tawi gorko kadi a ƴetti client gorko debbo wonata hen machallah ɗum kam kono ko wuro ngo ko gurdam wuro ngo ko mbawi sifa wuro ngo machallah ko noon wayi waktuji ɗi no holno jullete toon waktuji ɗi alhamdulillah waktuji ɗi kam kanƴi fof ɗi juule yimɓe juuldata ɗi koto dental nde wonno ceero men haa ɗo o tolni ɗo koto dental tan o juulata eyi sa yi ceerno ma noon duuɓi ɗi heeɓi ɗi yettere Allah ko e dental saka noon an almudo o machallah e foti jamaji gonti woni wuuro he e jumaji e jamaji ɗi kam eɗi joni wa amma jumaji ɗi noon kam ko ɗi ɗiɗi machallah eyi jamaji ɗi kam eɗi joni so Allah machallah par ce que leegal fof ne waɗi jama eɗi joni toon kam machallah amma jumaji ɗi noon kam ko ɗi ɗiɗi e wuuro he waɗi mbiyete oyo juma ko juma sifa'u oyo ko juma Madina centre woni juma men mawɗo o machallah alhamdulillah ko noon joni ko cifanɗa en e wuuro he min ganda eyi wuuro ngo kam sifade ngo sattata nde wonno ko wuuro sunna alhamdulillah ko diine tan e golle woni toon ko jangde tan e golle ko ɗum tan woni toon ɗum tan woni sifa wuuro ngo so tawi a ari a heddima e ɗum ma waw wonde e wuuro he guurda e joom wuuro o eyi ni woni maadi wuuro ngo sa addi noon ko wona ɗum an a wonata ɗo a yettata ɗon yo wuuro ngo waɗi leƴƴi goɗɗi nattude hen walla aha joni kam wuuro ngo dal ngo nde wonno hunde kam so ene mawna tan a wawa wadde ɗum contrôle han kadi fof ene gara ko ceero men heewi wiide ko ceero Ahmad Tidiane o wi joni almuɓɓe ngala ko arɓe moolade gooti machallah eyi machallah o wi saabu hankkadi tan wuuro ngo ene yiya ko aroɓe hemɓe ene waɗi hen hewɓe nanɗon ene gara nde wonno garat ha dutto jettora komo saka o anda ɗumen par ce que won daññoɗo hen ñalawma o arno ɗon fewa o liggoto ko e motoji o woni ɗon ha woni ɗon sukaɓe makko o dañƴon ɓesgu Allah waɗata ha ɓiyi ko rutti hen adda ɗon ne juule ceero namdi holi oɗo kaali ceero wi kañum andamo on noon o yi ceerno ne jangtiri ceero wimo est ce que aɗa ara ɗo wi ala ceero wimo holno gardata e wuuro min mi andama te yimɓe gandama ni woni o wi neɗɗo so tawi a ari e wuuro a arat ha gandeɗa jettoɗa jangtodireɗa yimɓe ganduma ganda ɗumen o wi ko ɗum woni ko moƴƴi ko ɗum woni lawol gueɗe nden kam on ɗon rewi o ñalawma ha wonti hankkadi nam to banggue galle ceerno kala ɗum ɗo panɗo toon ko kanko noddete kanko woni to mini kandi seedal machallah joni noon to banggue wuuro ngo yimɓe seeɗanɓe ɓe koɓe ndesda e golle galleji he e golleji he eyyi to banggue sukaɓe ceerno ɓe kanko ceero Ahmad Baylo kanko resda ko fati alhaali wuuro ngo galleji ɗi e ko nandi hen kanko ceero Mouhammad Siraji kamɓe mbiyata ceerno Papa on jogui alhaali dawol ngol eyi ɓeɗo kam eɗen gandi ko ɗo keedi amma heddiɓe kay menne kadi ene jogui ɗum ɗoji kono en ɓurani humpitade alhaaliji muɗumen machallah machallah non tigui joni noon kadi eɓe mbi kadi ne waɗe ñalawmaji worɓe nedde e mbaaje walla eyyi kala aljuma ene waɗi jaltal rewɓe ko ala worɓe kam ala worɓe rewɓe meɓe bisimilla ɗum ko kala aljuma noon ene waɗi jomumen garat jaltal men kabronira e ceerno kadi ceerno ɓeyda ɗumen kadi eɗe banggue diine muɗumen e fof
eyi kala hen kadi mo nanngano laawol kadi nanngine laawol eyi rewɓe e jannga walla janngata rewɓe alhamdulillah ɓe jannga eɓe jannga de eɓe jannga no feewi Qur'an e sharif fof ɓe jannga fof eɓe jannga alhamdulillah bi alamin itude Allah no feewi tagi hay ceere woni ene haala ɗum mo haala mo joofo heen wonande worɓe ɓe yoɓe ndentu so yoɓe janngat kay nde wonno rewɓe ɓe jooni no ɓe janngirta ni no ɓe mbayi e jangde he ni worɓe ɓe mbayan noon e jangde o wi so tawi noon a janngani a addi jannguɗo on mbawata tan ko wonde less makko sabu ko kanko daɗma wallahi a addi noon ceerno ma a janngani a addi ceerno maɗa moƴƴi ko kollanidi mi toujours mo haala ɗum yimɓe yo tinno e jangdeji muɗum jangdeji to banggue dewle ɗe hol jogi kawe affaire dewle ɗe hel haali dewle ɗe to banggue majje ɗum ko ɗon ɗo ceerno Siraji ɗo ceerno Ahmadou Hammad ɓen keewi humde dewle e banggue dewle ɗe ɓen keewi ɗum humde e wondude e Diallo mo mbiyatmami ɗo ɓi ceerno Ousmane Thiamo ɓen ko ɓen keewi ɗum e ceerno Abdoul Hayyi to banggue inɗel noon e inde kam kala ɓiɗɗo jibinaɗo kam ko ɗon ɗo jumaɗo ko ɗon innete so wasifa joofi fof ko ɗon innete kono abida kam gare galle to ɗon no fembete so tawi innama ɗo jumaɗo pari so on jeehi to kay o saktude tan wonan on hen ala indigol voilà caktatat so innama gasi so innama tan ɗum hay ko sakkiri ɗo ko dañƴen ɗo ɓiɗɗo ñanden en ginna ɗo en noddu ha toon on haaliji meɗen fof ko toon noddu toon tan kalanɗen machallah inna toon sahande caktuɗen ɗum ga nde wonno ko ɗum woni ko jiiɗen ko ɗum woni kadi ko kolleɗen kadi nafata joomum kadi so mawni kadi mawna e ɗum ɗon alhamdulillah bi alamin joni garten e loodi haala meɗen e wonno loodi haala ndi ko an kaali jangde nde e gayni a haali naargol e macce ɗe natɗa hen hoyta natɗa hen hoyta natɗa e maccal ngal eyi alhaali maccal ngal kam min naati hen ko 2016 nde min naati e maccal he machallah guila nden noon alhamdulillah emin hen oɗon karla oɗon karata emin karla emin mbaɗa fof uski machallah ko kursaji jiya toon kursaji min jeeya kursaji jogui inde walla ngala inde kursaji ɗi eɗe mbaɗi inde inde ceertuɗe ene waɗi jalambani gandaɗi ene waɗi jalambani ene waɗi bahlin ene waɗi yusra ene waɗi zaytun ene waɗi inab ene waɗi sandal ene waɗi kukku asli ɗum ɗon fof nan toon machallah eyi kadi waɗi kadi uyun kadi nan toon kadi ɓuuri hen jogade prix towɗo to banggue majji kam oɗo saaha o mbiɗa wawi wiide ɗi pota ene waɗi e bahlinaji iɗi ɓuuri yusuraji serde ene waɗi kadi yusuraji iɗi ɓuuri bahlinaji serde eyyi on saaha dal to banggue prix ji ɗi kam ko ni tan eyyi ko noon tan ɗi mbiyata joni mbiɗa yiya e banggue juɓɓudi coursaji ɗi ɗi he mbaɗa ɗiɗi ɗi he mbaɗa joyyi ɗum holko won ñaaru muɗum manam mbaɗa seedeji joyyi e mbaɗa seeɗi ɗiɗi eyyi to banggueji seedeji joyyi ɗo ɗum noon ɗo ɓuuri andirede ko enen almuɓe tijaniyankoɓe toujours seedeji meɗen ko joyyi kewi wonde o amma ɗiɗi noon ɓurɗen walla tati ɗum heewata ɗum ko muriteɓe machallah ɓen ɓuuri wawde wadde ɓen mbaɗata ɗum gadiriyankoɓe machallah kewi wadde ɗum ɗon joni karle ɗi jogui ko baadi walla ko fof karol wiyete eyyi ene waɗi karrol taw ko waɗi karrol simple ne woodi ɗin noon mbaɗete ko e jalambani sa nani kawtol noon woni ɓurgol yorde ngol ngol ɗo woni kawtol ɗum heewi waɗede ko e bahlin eyyi nde wonno prix ji majji kadi jiida non tigi machallah joni onon peerno koye coursaji walla ko jogui toon woɓɓe peeɗo gadda jeeya on eyyi coursaji kam ɗum heewi fewno ɗum ko lawɓe ɓen kewi ɗum wogde so googi ha paari minen wonani min hen ko somade sa somima a liggima a harrani ɗum a ñooti ha a feewi wan sahaga ligga daara hen hunde ko ni way joni oɗon tampini hen lawol o ko wayno laamu ngu ala ñaɗe gara tan mbiya nanggo leɗɗe leggal eyyi ɗum kamɓe ɓuuri waw tampini ɗum ko lawɓe ɓe wonande sehoɓe ɓe ɓen ɓuuri hen wawa tampude eyyi ɗum noon ko e
jalambani o nde wonno ko e laddeji men he immoto woron ɓe jahannoɓe ɓe coppan leɗɗe ɗe on sahan kam ɓe pewna kursaji ɗi ɗum tagi hay o saaha ɗo joni wamma jalambani Sénégal o mo ɗeɓi mankude nde wonno ko leggal ngal woni weeɓani eyi wonno ɓe nangue hen no feewi ko ɗum tagi ɗum wamma bahlino kam ɗen leɗɗe ke immade ko e batoji he ko hen heewi ummade ɗen leɗɗe kam ko leɗɗe ɗe ganduɗa hoorema ko leɗɗe importé eyi garat ni tan wamma jalambani o kam ko ɗo immoto e leydi he kusaji tan jeeyato walla mbaddi hen goɗɗum ko yeeyete alhamdulillah honno kam so tawi a joguima place kam ka waɗaɗe hen hunde fof so emin jeeya hen kursaji emin jeeya defte emin jeeya garaji fof ne toon e sajjaduji fof ene toon e parfonaji fof emin jeeya e wutteji hen e wutteji e laafaji e kaalaji fof ne toon inchallah latiji hen latiji nan toon nan toon machallah mantalat ala mantalat jettaki mantalat jeeya portable en wala ala hen ala min jaaka hen machallah alhamdulillah bi alamin joni noon jinnaɗo gorko ko Madina o wonno Madina jibina walla ko Fouta jibina jinnaɗo gorko o ko Madina jibina ɗon ɗo jibina sa ala haala ɓesgu makko ngo tonggol ɗo mbiyata min suddi makko ɓe no ponno ɓesgu makko ngo no fonno tongganaɓe tonggode min ganda eyyi amma kanko kam suddiɓe makko ko ɗiɗo gonno machallah an goto wiyete ko Mama Hawli goɗɗo o wiyete ko Gorgol Sawdatu on ko noon wiyete machallah ko ɓe ɗiɗo ɓesgu ngu amma ɓesgu makko suka mo joguino fodde sukaɓe jeeɗiɗo worɓe machallah eyyi o amma rewɓe ɓe so tawi elle koɓe nayo somi juumani walla joyo machallah fodde toon tan aɗum barkina ka fof ɓe guuri kamɓe fof ɓe guuri alhamdulillah waɗi noon ruttiɓe noon amma honko wuuri ko kam ko alhamdulillah jibal kanko mawɗo holno rutti e joomi ko ala nangan ɗum e o rutti ko 2021 o rutti to Badjuni walla ko Dakar walla ko Dakar ɗo o rutti o saaha le 10 mai joni woni duuɓi tati 2022 miski nden rutti to Badji to rutti toon o rutti to wirna walla Allah o wirna ko Madina Gounass machallah eɓrode ceerno e yamirode ceerno miski alhamdulillah kadi ko ceerno kadi juuli mum miski kadi tiimi e makko kadi wi ɓernde mum ene ɓuuɓa e makko miski alhamdulillah miski kadi ñalawma mofta o kadi hawri kadi ko e ñalawma alarba ene hawri kadi e ñalawma dawol wuro ngo miski miski nde wonno kadi ceerno won Oumar nde arton nde kadi haali kan haal wi nde wonno kanko o andira ko almudako o andira ko ngesa ceerno no Allah moƴƴaniri alhaaliji makko fof o mofta kadi ko e ñalawma dawol miski ni way machallah machallah non tigi ɗo noon ko bañirɗa to banggue Gounass to banggue ceerno men tedduɗo mini ko mo wondi o e ɓesgu heddigo fof ko togonta e nder maɓɓe eyyi ko yettude Allah tan e ceerno meɗen en dañata ko ɓuuri ɗum ceerno bon Oumar ceerno wi ko tan o wiyani heddiɓe ɓe dokkaka kadi omo jaɓani heddiɓe ɓe o wi nde wonno ko o yi e ceerno ko omo saɗa ɗum ɗoni nde goɗɗo ko wona ceerno nenne kadi ko noon tan min mbiyata kala ceerno emin jaɓani ɗum ko muɗum ko e dokkal ngal hokka ngal nde wonno kadi minenne kadi komin ji e ceerno ko emin caɗa e yiide goɗɗo ko wona ceerno non kanko ceerno emin ñaagui Allah nde Allah junnata gurdam ɗam allahumma amin wadda hen cellal allahumma amin juddan hen enne allahumma amin ceerno won Oumar ne kadi Allah ɗacca ɗum ɗo ko juuti allahumma amin allahumma amin wondude e cellal sabu eɗen jii darde makko e nder dental he almuɓe he fof yettere Allah no feewi on tigi kadi ceerno men ceerno Abdoul Aziz kanko ne ko mbawa sifanade e makko ceerno Abdoul Aziz yaade ɗum yaafo kadi darde muɗum e wuuro he eko gollanno e wuuro he eɓrode ceerno hayso ala ɗo kaw monɗo kanko ceerno Abdoul Aziz e bandaji ceerno en wiya kanko ceerno Abdoul ko kanko woni wuro ngo kanko ceerno Abdoul hande wuro ngo kala kongo heeɓi to ngo yettima to ngo yetti ɗo
ko Allah e nelaɗo muɗum e makko kanko Ceerno Abdoul Aziz kala ko wuro ngo wawi dañde hannde ko kanko ɗum kadi hay ceerno meɗen khalifa men jooɗiɗo ɗo hannde o kadi ene haala ɗum toujours noon waɗi kam ko kala gonɗo e wuro he ganduɗomo emo andamo fof ene andi ɗum kadi ko ceerno kadi ceerno Moussa Saïd kadi ko neɗɗo kaalowo ɗum toujours zéro ɗi kadi no gaddata e wuro he e ziyaruji kam eɗen mbawi wiide ñande fof ene waɗi ziyara ande wonno ñande fof e woode immotoɓe e gure certuɗe ene ngara yidde yiide ceerno eywa tagi ziyara kam eɗen mbawi wiide kala ñalawma ko ziyara ñande fof ziyara ene woodi ɗon ɗo Madina ɗo cante ene ngara ɗon ne gummo yo banggue yo bang ene ngara alhamdulillah non tigi alhamdulillah joni noon holko basiytoɗa musidɓe ma ɓe gollotoɗa maccal ngal ngal kono kusaji ɗi musidɓe ma ɓe golta ɗen golle ɗe ko wasima e nder mabɓe alhamdulillah nde wonno kala ko jiiɗa ko ma waɗa ceerno ma waɗa gardiɗo nde wonno min nde garmi ɗon ɗo Dakar ɗo 2016 jettimi ɗon jinnaɗo o wi ko adi fof mbiyatmami ko ya nunɗo o wi so tawi a nunɗi a laɓɓini cuuroɗa hen ha maaya sukaɓe ma kadi ngara cuuro hen ɗumna kadi kala mo ene dilla e ngal ɗon meccal ko ɗum tan woni ko mbasiyoto mami ko ya nunɗu e gollal he laaɓa hen laɓɓina e kala julanki e kala julanki naati hen fof naati hen e kala gollal e kala gollal jomum yo nunɗu neɗɗo fof naati hen wallahi neɗɗo fof naati hen neɗɗo fof naati hen no kay maro amin kay min jeeyan ko non tigi alhamdulillah inchallah wallahi ñino ko bañnortoɗa eyyi ko min baynorta tan ko salminde bandiraɓe tan e weltanade ɗumen eywa ettere Allah kadi min porfita ɗo tan ɓe gandi kam galle o ene wawi taw eɓe jeeɓa direct o inchallah Allah addino min ɗo noon e Kaolack arde hawrude e mawlude o min gari noon guila nden min mbaɗi ɗo hande balɗe 12 min ɗo joni noon hande noon min gimmiti to Medina Baye to on noon so Allah jaaɓi inchallahu taala janggo so Allah findini en e dow jaam min jiiɗi waynitade faaru toon to Dakar tan min baynoro galle o min beltima yo Allah yoɓ on moƴƴere Allah ɗacca on ɗo ko juuti ko wondude e cellal ɗalda on kadi e baawal moɗon alhamdulillahi rabbil alamina ɗo kam so min gari ɗo wayata kom kono min goni ko e galleji amen toon nde wonno fofof ko gotum ko fijirde e jaleɗe e fofof mo jiiɗa fof ene welliti to banggue haala to banggue yeeso ko noon tan ittude Allah no feewi Allah waɗa en almuɓe waɗa en tijaniyankoɓe waɗa en julɓe moƴƴuɓe moƴƴinoɓe ɓe jaahi rasulillahi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh bandiraɓe sehilaɓe yeeɓiyankoɓe Dental Dina TV yewtere men nde ari ha ɗo e Tonga hande kadi kamɓe aɓe tinni kamɓe aroɓe ɓe garata koye mbaadi koye galle he ɓe jeeya ɓuri bonde koɗo ko garowo waɗa holmo koɗo neɗɗo kalɗo jaaɗa hoto waɗa hoɗo ka koɗo wala galle mo gonɗa ko galle ma gonɗon oto moggo kamɓe kono mbayi moggaki ko fijirde e jaleɗe kalde ɓe goni e galle he guila gurdam jinnaɗo o so arina galle he kañum ko belti tan ko jaƴƴo tan kamɓe gaɗi ɓe ndi gon felo waɗi hay goye wawa felde ɓe nde gon felo wadde hay goye wawa felde ɓe ɓurno bonde ɓe gacca felo ngo ɓe mbaɗa felo wongo waɗa ɓe peele kono gon felo ɓe peeli ɓe ndewi maggo ɗum saabi hay goye wawa felde ɓe gon jaggal ɗum aɓe tinni eɓe daari soɓe gari kadi ko joom haajuji en ɓe ngala cabal yaade nokkuji e nder wuuro eɓe jaaha ɓe garta ala soɓe gari tan ɓe jippima e galle he ɓe mbaali ɗo ha weeti ɓe dawi to Madina Baye ɓe jaggi palsuji maɓɓe ɓe jaggi ɗemɗe maɓɓe ɓe jaggi diine maɓɓe aɓe gollo jamiroje mbiyanoɗe aɓe juula e mbirda
haa ɓe jokka enɗemeji maɓɓe ɗum tan ɓe gandiri ɓe soɓe ngari ɗo aɓe ndeeƴi ɓe ngala cambal ne wonno ko ɓe haa ɓe needi Madina wiyete needi Madina noon ko neɗɗo kala jaaɗa wona ɗo gonɗa tan wiyete Madina ala kala gonɗa ko Madina gonɗa Madina on ko nokku tan inde jogiti wa amma Madina ma an kala jaaɗa koye Madina gonɗa yaade Madina ma kala gonɗa wayi tan kono jaati ma o ina waade mbiilu ma ngu ni kala ɗo jaada e mbiilu ma ngu ande sa woni Madina ka Madina naajo a yalti Madina mbeelu Madina ngu rewe maɗa ko gollenoɗo to golta a juulat a wirdat a nunda no mbiɗa ni ɗum ceerno haali non ceerno jangguinta yimɓe ndewe Allah jokke enɗam ari ardi ɗo tan haaka tongi kanko ceerno ndewe Allah jokke enɗam ari ardi ndewe Allah jokke enɗam ni foti o ala goɗɗum haala wakka ko haala kaɗo o de eɗen ñagono ceerno men gurdam juurɗam kanko e dendagal ɓe wonditoɓe fof e mbawa limdeɓe kono tan dendagal ko woni almakko ko fof duwanama ɗo makko ɗo ko ceerno enen ko ceerno ko jaajƴo ko jaññuɗo koko jaajƴo kadi ko jaññuɗo fof ene heeƴe makko wona tan Madina ala kanko ko jaajƴo ko jaññuɗo e fof ene heeƴe makko oje eɗen ñagonoma sembe e kattande e bawɗe o ɓooya duusude tangal ha yeeso kanko e ɗum ji ko mo wondi o ceerno men ceerno Abdoul Aziz ceerno men ceerno Ibnu Oumar kadi e nduna kadi ministre men min ko jaaɗo ceerno Abdoul kanko dendagal yettiɓe fof en kadi goɗɗo kadi hande yewtere haaɗi eɗen mbiya yo sa muuri kadi gaɗa jo kam taw dow joom yo Allah hokken taw sa muurani eɗen gaɗen jaam to en jaam kadi kotane dow jaam kadi lawol en kotolngol wala addino ɗo joni eɗen ndeni kadi yo soggon ha kadi koto dow jaam ɗo ndenti kadi mbimisiɗen ko golle mbatton ɗe ko mawɗo wona mawɗo suka rewa hen ha yetto less ɗum kadi moƴƴi mawɗo wona mawɗo dewɗo hen rewa hen ha yetto less ay maadi ummoto ko less tan faye dow ay dowode ko o woni dow ɗum saabi woni dow mawɗo woni dow ɗum saabi ko less noon ko sukaɓe woni less maɓe goni dow woɗo wiya mawɓe ko dow ɓe goni kamɓe wadde ɓe teddine sa gabbi dow noon a wiya tello a rewani less ay pota mo kadi woni mawɗo tan yowani ko mawɗo kono sukaɓe kadi mbiyete muñina sukaɓe saha saw jiiɗi mo jiiɗa fof ene yalta e lawol o da ɗum e teelal kaala ɗum ko foti haalede kadi arta e lawol tawi yo Allah hokku en wawde noon o jinaɗo wano ni eɗen gandi jinaɗo wano on komi haalatake kala tan gondude makko ko an kay rento wona ko rentoma kala gondude makko kay an kay ko an tan rentomo a andata ko mettimo o haalantama yidde makko tan hollama ko batta ha mettamo andata a yiyata e makko ɗum ko kalta ha mettamo andata ko batta kadi ha ni ala awa andude ko neɗɗo goto tan ko neɗɗo goto tan montor tan panɗo ni montor panɗo e montor panɗo on tan wonata so montor pane midi a ɓontata 1 heure ɗon wonata koye montor jowo heure wona midi ha ɓoynan taw wiya 1 heure a ɓoynan taw wiya 3 heures a ɓoynan taw wiya 4 heures 5 heures 6 heures e yahatana yaha panɗo kam ɗo goto daari o neɗɗo moƴƴi noon kono waade hande so weeli weeli so metti kadi andata metti fofote makko jalo ken on julde balɗe moƴƴi battane kadi en jetta kadi kaɓa jogani kaɓal ngal o musidɓe ɗon giɗi men saabi Allah ɓiyetede Abdoul Aziz yette Humma omo dari hen darde tinde kala no yonti tan o darro o golla golle ngal ha feewa mbawan yiide gollal ngal no yarata ni kadi mo teeyi hen no feewi yo Allah hokkumo juuɗe balɗe duna haajmo ko fof kadi min kaɗɗo ha waɗi allahumma salli ala sayyidina wa sallim wa duwa fatiha salatul fatiha auzu billah
Thank you. Thank you.